Jaaraama. On jaaraama. Innde nden? Ko Sadou Sow. Sadou Sow. Ko honto ka meɗen Sadou Sow? Ko Pita. Pita, onon kadi. A waray hannde ko ñalaande ɓe Pita ɓen. Haray ɓe Pita ɓen no mi hurora e naane noon. Kala ko woni ɗon e hoore leydi ndi, haray on salminaama. Ko ñalaande maɓɓe, ko ñalaande Petit Yero en. Heɗitiiɓe ɓen ɗo waawi limtude ley ton quoi. Haray men arno ka mooɗon salmingol on. Awa, on jaaraama, soyez les bienvenus. Haray ko ɗo ɓe wiyata Treviso, haray ko ka meɗen, en fof ko en gooto. Awa, haray honno musidɓe ɓe Treviso ɓen, men salmini on, men hewti ka mooɗon hannde. Allah waɗi woowi buy innay, a, mi alaa yaltude. O ti fuɗɗori Treviso. Inchallah, haray cay heɗitiiɓe ɓen kadi, ber wonɓe Italie ɗo ɓen, haray mi hewti ka mo, haa heɗitiiɓe ɓen kadi. Haray musidɗo, Allah waɗi pulal ngal ko fina faama faamina. Hannde meɗen wondi ɗo e lowre. Meɗen on tafi noon keriije buy. Meɗen addori noon keriije ɗe, men faala jonde geɓal mon ngal, men ndaara si wooday ko waawɗon remude e muɗum. Hara hiɗon tawa ka kile amen? Naam. Naam. Meɗen tawa. Awa. Musidɗo, lanndal aranal ngal ko mi attoma lanndaade ngal. Aynoowo na'i on, ko honno ɓe innata mo? Ko ngaynaako. Ngaynaako. Ngaynaako on, leggal ngal o jogotoo ngal, ko honno ɓe innata ngal ka Pulaar? Ah. Donc haray en feƴƴay. En feƴƴay yeeso. Boɗewal. Feƴƴay. En waɗay boɗewal ka? Naam. Ko honno ɓe innata mo? Aynoowo. Ah, aynoowo, ha, bien sûr. Mais no mari innde ka Pulaar quoi. Soggo wona aynoowo. An ko soggo wona aynoowo. Yeah, si. Soggayɓe ɓen, ɓe faloo leggal. Yeah. Kono ngal leggal innete? Eh, my God. Non, mi anndaa ɗum ɗon, bro. A anndaa ɗum ɗon, ne? Yeah, si. Ok, awa, haray ɓe kinde amen no waawi en haalande ko aynayɓe na'i ɓen, leggal ngal ɓe fallotoo ngal, ko honno ngal innetee ka Pulaar? Aynoowo na'i ɗin, ko honno ɓe innata mo ka Pulaar? Ngaynaakojo. Ngaynaako. Ngaynaako on, leggal ngal o jogotoo ngal, ko honno ngal innetee ka Pulaar? Soggirde. Yerto ka ko honno? Non, ko na ko ɓe jogotoo ɗon ni, ko soggirde. Soggirde, a inni kustum gertoɗe ko a. Non, anndi, non, ɗum no mari innde ka Pulaar, ngal leggal ɗon. No waawi wonde ara ɗum ɗon, mi anndaa, kono mi ɓuri tanƴinaade ko soggirde min, ko ɗum mi waawata wiide. An ko soggirde ko non annduɗaa. Si. Ne? Non. Ok. Jooni en yahay ka lanndal sakkitoral. Alors, no woodi haalaaji tati e Pulaar, hiɗi nanndi. Haala humbe no firi goɗɗum goo. Ko honɗum senndi gombowal e wombowal e kombowal? Ok. Honɗum senndi ɗin ɗon tati? Gombowal. Ko honɗum woni gombowal? Gombowal mi ɓuri tanƴinaade ko si leggal ngal. Non, ko si leggal ɗumanike, hoɓɓitike, ko ɗum ɗon woni gombowal. Wombowal? Wombowal. E ɗum ɗon ko si horde. Ko si horde lesaama ɗon, inde gollitiraama. Ko ɗum woni wombowal. Kombowal? Kombowal ɗum ɗon ko peccal. Eh, Allah! Ko peccal. Ko honto de woni kam on? Ko sagale? Sagale, eh. Sagale, men anndunooɓe ganndal, kono ɗo on mi faamaali. Ko peccal, ne? Ngal peccal ɗo gonɗo watte ngal, ko tappiren tabare ɗe gal, ko Non, no waawi wonde ara ko ɗum. Ɗum senndi. Ha? Gombowal e kombowal e wombowal. Ko honɗum senndi? Kombowal e wombowal e gombowal. Allora. Piiji tati. Kombowal. E wombowal e gombowal. Kombowal ko nayi ɗi ko waddete kon ko ɗo. No, ka gonɗo, o, ka ko kombowal noon, ɗum ɗo mi yeggi. Ko nayi ɗi waddete leggal ngal ka tumba, mi yeggiti on. Ene, ko ma honto taw, ko ma honto e lagine taw. Mamu woni ko amen. Mamu, amen mamu. Non. Mamu, are, faame o. Kombowal ko nayi ɗi waddete ko tumba. Ɗum ko kolombowal. Kolombowal, bravo. Kolombowal. Hono kadi? Gombowal ko gombowal doppo, hono sa ñaami. Honno, sa ñaami, honno. Non, musidɗo, accire nanduɗe e Pulaar. Kono pi humbe no firi pi, no nanndi innde, kono wonaa gootum. Ko honɗum senndi gombowal e wombowal e kombowal? Ko honɗum woni gombowal? Wallahi mi faltanaaki na. Ko honɗum woni wombowal e kombowal? Wombowal na ko ɓe sunnita nayi ɗin kon? Non, ko woɓɓe na labbooru, woɓɓe kam no mari no haalirta kadi arana ɗum. Na ɗo mi faltanaaki, en feƴƴan yeeso. Ɗon en feƴƴan. Envoyez-lui de la Guinée. On va le juger ici, le Ɗon. Naam. Awa, haray ko ɗo wonno lande ko men adduno hannde kon, ka ke on ka ngesa amen ɗo. On remi onon kadi geɓal mon ngal. Jooni en accitay haray auditeur ɓe mo be haala. Si tawi wooda ko falji ɗon, ɓay ɗo mi innata si mo mari goonga ma so alaa goonga. Mi warno koye mamum ɓen tun, kono hay pita ɗo mamen ɓe, menen ɓe labbe ɓen, mamen ɓe naɓe ka sengo Pulaar. Haray tigi tigi on, sen feƴƴi ka sama kala haray musidɗo. Albarka o ti weltori ko ari ka mon Treviso ɗo kon, ko werno ɗo men kon, albarka mawɗo. Ko menen ɓuri weltaade ɓay si goɗɗo déplacé ke wi ka muɗum ari ka ma, haray ko kan o ɓurima. On faamude haray en fof koye gooto. Treviso ko saare meɗen haray inchallahu ko famille mon taw ɗum o yewi ka mon ari ka mon haray koye gooto inchallah. Awa haray albarka mawɗo haray heɗitiiɓe ɓen kadi haray men taw yon ka mawɗon kadi inchallah. Pullo ka nene, pullo ka baba, pullo bi pullo, pullo timmo, fulɓe no Amérique. Fulɓe no Europe, Asie, Océanie, Fulɓe no Afrique. À la base, on a juste suivi le troupeau. On s'est installé pour nourrir nos animaux. Celui qui aime les animaux ne peut pas détester les hommes. Je peux pas détester les hommes. Au nom de Dieu, au nom du Père, au nom de la Mère, au nom des verts pâturages, au nom de la terre. Pullo ka neene, pullo ka baaba, pullo ɓii pullo, pullo ngaynaako. Pullo ka neene, pullo ka baaba, pullo ɓii pullo, pullo ɓiɗɗo dimo. Elle est fière de l'être, je suis âme couleur. Enen, ko enen, si ɗa yiɗi lan ko enen, ko enen, si ɗa añi lan ko enen, ko enen, enen fenata ko enen, ko enen. Elle est fière de